Musiɗɗo an, wata sikkito ko pellet, senduto o vidéo ɗo. Ay goonga e fenaande no seedi. Ceerno mo Nenen Bo, écrivain jo anndaɗo on, wowlayɗo fii ɗi droits fondamentaux ji ka leydi men, windayɗo bindi, ɓangintinna ko CNRD jokki, waɗowo piiji buy e fii hollugol jamaa Lagine on ko arata kon, e ko fewndi kon, e ko feƴƴi kon. Haray oɗo service de renseignements généraux on holliti en, ɓe faalaa mo kinapude. Haray ɓe menasi mo enlèvement. Taw huccito non, ko ɗum waɗi min yo senduto vidéo ɗo, haa siɓɓe yiɓɓe fop yiya mo, andina kala ko heɓi mo, haray ko CNRD. Hiɗon hucciti non konnguɗi blogueur ɓe ɓe. Sabu na ko nden sikkitaare addi nde sakkitaare. Ko photo makko woni ka sera ɗo. Ceerno mo Nenen Bo, fof no anndi golle makko ɗen. O winday, si o ƴetti yewtere, o yewtay, piiji ɗi o watta ɗin fof, fof no anndi ko intellectuel jo. Feƴƴaal ɗo ko ɓooyi. Kanko Ceerno mo Nenen Bo, CNRD imminno wujjayɓe ordinateur makko on. O yoɓuno millionji buy, kono o hettaano ordinateur on goy. Kanko mo Ceerno mo Nenen Bo mo annduɗon on, haray hannde hannde men humpitike, ɓe menasi fii ittugol mo. Ko on woni ittugol mo, argol kinapa mo. Haray kala ka o woni, yo wattan yila, o suɓa mo o yiidata, o annda ko honto woni yawde. Men yewtuno ɗum ɗo non Habibu Marwan. O sikki ko sama kala, haa woni pellet, en yewtuno ɗum kadi Foninke men geeguy. En yewtuno ɗum ko e Billo Ba, en yewta ɗum ka Ibrahima Diallo. En yewtuno ɗum Seeku Konduno. Haray hannde Lagine, kala mo wonana CNRD, siɗa ka leydi ton, ko ber ko reeniɗa o. Ko ɗum waɗi, men inni yimɓe ɓe fof yo wattan yila e Aliou Ba. Fop yo wattan yila e makko, sina ɗum ɓe ittira mo no ɓe ittiri non Cellou Dalein. Haray leydi ndin wulɓinike, CNRD no décidi, kala détracteur jo projet maɓɓe on, ay fof no anndi projet Simandou on ko fenaande. Fof no anndi Mamadi Doumbouya ko faalaɗo wonɗo candidat. Fof no anndi hannde kala wowlayɗo ma winda, on ɗon hiɓe woni contre makko si ɓe waawali mo nanngude. Jooni non on anndani hoore mo, ɓe nanngi winday ɓen, menen wowlay ɓen kan ko on no yiruɗon. Haray musiɓɓe satti leydi ndin ŋaɗi. Awa ka leydi wuli ka kammu ƴawotaako. Hannde ko fii Ceerno mo Nenen Bo wonɗe waɗude alerte. Haray ɓe menasi fii ƴettugol mo, kinapa mo. Ɓeynguure makko nde yo watta yila e makko fota. Ko Payku Saare yewti. So wattani yila o daɗa. So wattanaali yila o yiya ko Habibu Marwan yi'i kon. Maa ko Foninke Menge yi'i kon. Maa ko Selecte Mbiya Bogi yi'i kon. Maa kañum Général Sadiba Coulibaly ko yi'i kon. Sabu na ɓee ɗo décidi ɓe waɗay ko Sékou Touré waɗaali. Ɓee ɗo ɓe décidi ɓe yagginay Guinée en laamu soori. Ceerno mo Nenen Bo no yewtuno goy fii ɓe ato yewtude hannde. O anndintinno ɓe ko banndiiɓe. O anndintinni agenda mo Mamadi Doumbouya jogiti on. Hannde ko ɗon fewndi ɗe. Awa Ceerno mo Nenen Bo yo Allah reene ayne. Yo Allah dande ɓe hendaade ma. Ɓe tampinira ma sabu leñol ma, sabu goonga ma, sabu ko windata fof janngana ma. Bindi ma no selli, yewtere ma ndin no laaɓi. Ceerno mo Nenen Bo, haray ɓe menasi mo enlèvegol mo, kinapugol mo, waɗa mo porté disparu, laamu ngun darora ɗa wiya annda. Haray Mamadi Doumbouya yakka seede ma e golle ma bonɗe ɗen. Yakka seede ma e anniyeeji ma bonɗi ɗin. Yakka seede ma an e Idi Amin e Bala Samoura. Yakka seede ma an e Ammara Camara. Haray non ko ko eɓɓuɗon ɗo, annde na ko gasata. Sabu na ɓiɓɓe leydi ndin faami ko faalaɗon ko. On waawata warde fof. On waawata nanngude fof. On waawata sogude fof. Gasata. Eɓɓetaake. Haray ko ɗum mi faala annditinde jama on e nder o vidéo ɗo. Miɗo toro kala hawruɗo e o vidéo ɗo, wona ka YouTube ma ka Facebook, yo partage mo ko ɓuri yaawde. Haray ko ɗum mi faalno annditinde.